kalo o ko musidɗo mon e bandi mon ɓi pullo ɓi afrique naajo ɓi aduna on didorno gonɗinɗo ɗemɗe afrique ɗe fof gonɗinɗo ɗemɗe aduna ɗe fof gonɗinɗo gendiji ɗi fof kono jiɗɗo gendi mum kañum e hoore mum nde tawno yidde hoore mum wona añde bandum firtani añde bandum ay yiɗande hoore mum firtani añande bandum ete perdam fuɗɗoto koye andude hoore mum e yidde hoore mum e daranade hoore mum ko ɗum waɗi noon enenne enen jiɗi ngal men ngal enen jiɗi gendi men ndi jiɗirɗen ɗum ko ɗemgal ngal saabu leñol ko ɗemgal wona goɗɗum leñol ko ɗemgal tan kala mo famani ɗum ɗon ko ɓen goni hindiyankoɓe yahoɓe tan e helde leñol kono gona ɓamtoɓe leñol yo Allah wallu en musidɗo moon Abou Racine Diom jeeyaɗo e leydi Mauritanie diwan Irkis Tekan nokku wiyeteɗo Dar Salam Cempe ko kañum haaldanno e moon hande e oɗo ñalawma en hawri goo lewru juko hitande ujunnaji 2026 gonɗo ɗo e Montréal Canada on jarama on ji wasde perdam heddiɓe enen ndondi yo anduɓe on ji ndondi yo sukaɓe instinct oɗo weytini ndoyi ha gueɗe ha o natti wawde janggude o addi cukalel en jangganamo saabu yidde jangde kanko gueɗe jiɗɗe natti wawde o addi cukalel jangganamo o heeɗo o welto o haala ha gondunoɗo e makko waɗi sa o addi yiddemo tan andude omo jogui deftere o wi cukalel ngel baba argay jangganam ɗo etin mi heeɗo on wi jaali wonno janggani liggantono mum tan taw wona jangganannoɗo mo janggani wi baba wona min mbami kono mbaɗani komi humam binni mi janggani ƴeew instinct mo ganduɗa gadduɗo ɗeɗo gandine molna eywa ko ni woni noon enen gaddi bindol sen jeehi woni wiyoɓe e wonde bindol ngol yimɓe puɗɗima hen jotodiral hakkude kadi bindol e ɗemgal woni wiyoɓe e wonde bindol ngol ari gila fodde duuɓi ujunnaji 5 ko adi jibinede Issa sen ƴeewi deftere won deftere taw haalata ko ngal ɗon gandal mbiɗen gandinal gandigal taw ko neuroscience e mbiyat ɗum taw windi ɗum ko ɓeeɗo Mark F Burr e goɗɗen wiye Berry wa Connor e Michael A Paradiso ɓeeɗo mbindi nde ɗo deftere son jeeyi kamɓe ɓe jeeyi ha e duuɓi fodde ujunnaji 5 ko adi jibinede Issa kono sen jeeyi toytine gandu Amérique naajo en wiye kañum e Anthony Braudo o wiyat bindol ko Afrique naaɓe gaddi ɗum kono on ruttu ɗum ha ɗo fuɗɗi ɗo yetin ƴettede woɓɓe en ƴetta hen duuɓi ujunnaji 3 e 200 o wi ko adi jibinede Issa ɗiɗon bindi ɗi gadduɗen ɗi kañumen mbiteno hérodi ɗin kañumen jibini dendagal bindol gongol hande aduna e bindi tawtone ɗi e aduna so gonga woni ciltoɓe mbi chinois mbaɗi bindi mumen banggue kono noon ko ɓuuri ko labtude ko ɗiɗo bindi goni bindi gadiɗi e ɗin bindi noon kañumen semitiyankoɓe wiyeteɓe arbeɓe e jufuji ɓen ƴetti hen kañumen ne mbatti windude ɗum waɗi Cheikh Anta Diop wir kal bindol ummotogol ñaam feewa banggue nano walla ummotogol banggue nan feewa banggue ñaam ummotogol dow feewa less walla ummotogol less feewa dow fof ko ɓaleɓe gaddi ɓen noon ko taniraɓe men koye ɗiɗo binde mbiyeteɗe hiéroglyphe e griffe ɗe koɗi wano tan ko natini ama hanno tan ni eɗen nagge tan firti ko nayyi ko noon fuɗɗiri joni noon e ɗiɗon bindi ɗiɗi goni e yaarude yeeso leƴƴi semitiyankoɓe nden ɓe ƴetti hen grec naɓe nde polti aduna o
kañumen ne ngala bindi ngari ƴetti e bindi taniraɓe men ɗiɗo on tafti ɗumen mbaɗi hen alkuli mumen alkuli grec ɗenne kadi jeehi e nder aduna o anduɓe maɓɓe fof ko hen janggat koye bindi afrique naaɓe eɓe pentani bindi ɓe pewni to bindi fentude e fewnude wona goto afrique naaɓe penti bindi ɗi kamɓe ɓe pewnditi hen nde grec naaɓe jano ha jani romain naaɓe ƴetti kañumen ne ngari ngala bindi ene kaala ene jogui sembe molnaɗo to banggal dawrugol to banggal konu to banggal ngalu en jaaha en jana yimɓe ene poola ene laamo kono ngala bindi te en gandi karallagal e mbaylandi yarata yeeso konde mofta afrique naaɓe gandi kañumen tindol tan koko momtoto daari bindi gam moftide tinde joni noon romain naɓe ƴetti kañumen latin naɓe ƴetti bindi ɗi caggal phénicienkoɓe ƴetti ɗumen kamɓe caggal jibnede isa phénicienkoɓe kañumen ko adi jibnede isa sémitienkoɓe phénicienkoɓe grec naɓe fof ko adi jibnede isa ƴetti e men bindi kono noon romain naɓe ko caggal jibnede isa hedde duuɓi 14 wiyama ko nden ɓe ƴetti wiyama kadi ko duuɓi 114 ɓe puɗɗi ƴettude e bindi ɓaleɓe ɗi ganduɗa ɗi grec naaɓe ƴetti hen kamɓe ɓe tafti hen ɗeɗo alkuli joguiɗen ɗo eyyi ɗeɗo alkuli noon ɓe joguiɗen ɗo hay alkuli arabe ɗeɗo tin kañumen mbiten ɗe arabe ko ɓale ɓe gaɗi ɗum ko hen wi ɗen goni sémitienkoɓe ɗen goni iran goni hande inde kañumen kutorto kono kutorto ko jeeyani wadde kala hen ko ƴettirɗen koko jeeyɗen ɓaɗi noon en ɓaleɓe mbawi daɗde to banggal hakkillantagal ha mbawi tafde alkule mbawi tafde bindol aduna o foof hankkadi wawi ƴellitade ko adi bindol aduna o ƴellitade saabu ko gandal woni tan koye hoore joni noon ɓaade nde ɗo ƴellitare ari ɓaleɓe goni fentude bindi gone ittude ɗiɗa bindi en pewno bindi en yaara yeeso e bindi en gara joni noon latin naɓe mbaɗini hanti ha Europe naɓe gari kañumen ne kañumen foof ƴetti ɗiɗo bindi gone windi garno e jinde aduna o kamɓene kamɓe Europe naɓe Amérique en ko adi ko France en Angleterre en fof portugais en kamɓe fof ƴetti ko bindol latin ngol kono kamɓe fof ɓe ndeni dartol ngol sa a yeehi hande université ji mabɓe a wiɓe ɗeɗo alkuli biteɗe alkuli latin ɗe holteɗe immi e mbiyatma ɗi ummi ko afrique naɓe jeeyi taw enen en ganda cikken mataw kamɓe jeeyi ɗiɗon bindi joni noon woni ɗon hankkadi ɗemɗe mabɓe fof ɓe bindi hen kamɓe ɓamtiɓe jaari yeeso enen noon taw l'islam jimi en bindi taniraɓe men mbaɗno ɗi arabe ɗi gari e men enenne kadi ƴettirɗen ɗi ko bindi arabe ɓen ngala bindi hewɓe men mbatti windude ɗum ɗemɗe mumen seɓe goni hawsankoɓe seɓe goni fulɓe ɓe binda abajad tan eɓe bindi hen ɗemɗe mabɓe fode dartolngol ummoto ko ɗo mbiten to duuɓi ujunnaji 5 ko adi jibinede isa dartol bindol kadi nde fuɗɗi nde on ji a oɗo mbo mbatten latin o ko hoore naggue wonno ay hunduko kañum hetti dow joni gallaɗi daari kono edan fulɓe kañumen hoore nde koko darino gallaɗi ketno ko dow hay grec naɓe gari nde alpha ɓe ƴetti o ko hen eɓe ƴetti eyyi latin naɓe en gari nde kañumen lokkiti hoore nde fof itti noppi ɗi fulɓe fof en wonno hen itti noppi ɗi itti fof hankkadi mbatti ɗum leɗɗe tan honni leggal ni daari wayni saldu ni hankkadi e paali ɗon e hakkude leggel eɓe dartini ɗum kadi gallaɗi dardi gallaɗi hankkadi wonti eyyi ɗo hankkadi bindol yeehi hankkadi ha ɓeɗo gari en colonise aduna fof nayi bindol latengol noon hankkadi kalmbo wawangol wayni tan
ko wawa bindol ni kalmbo ala ngol ala bindol chinois ji nanti e bindi mumen kañumen e woɓɓe kadi tafi bindi goɗɗi nanti hen kañumen e koye mumen kono hay gooto hen fentani bindol ko arde tan timto e bindi wona e wadde ɗin bindi noon yeehi noon ha hanti farayse jimi en watti jangguini en ɗemgal mum e anglais ji afrique naaɓe nawaɓe europe nawaɓe amérique nawaɓe fof mbatti windude ɗemɗe mumen seeɗa seeɗa taw binda tan ko farayse cikatma taw kañumen bindi ko farayse eyyi kono alkuli farayse ɗe tan kutorto ɓe e ittani hen ko wiite ɗum ɗo woni alkuli pulaar ko ni windirte enen de jeeyi lasli alkuli kono noon en cuwa ittande hen e koye men ɗeɗon alkuli ɗe jeyɗen ɗe duttinen ɗe e lesɗe majje mbiyen aha enen ko ni bindirten ha waɗi cadre uji mawɗi ko nande Amadou Malick Gaye en ngari gonde e Cheikh Anta Diop en Senghor en kamɓe fof ɓe tawdiri France eɓe mbatti noon kamɓene janngude ɗemɗe Afrique ɗe saabu tawi tubakoɓe nan toon en daari darde lang wiide ɓe wote ɓe janngu ɗemɗe tubakoɓe ko ɗemɗe Afrique ɗe kecci ɗemɗe tubakoɓe kañumen jibini ɗumen ete kañumen gaddi bindol gaddi fof joni noon kamɓe fertuɓe mbatti windude ɗemɗe men ɗe kono seɓe mbinda u e mbaɗa kono farayse waɗata ni e mbaɗa o e mbaɗa u seɓe jiiɗi windude luɓde ko noon e mbaɗata joni noon ha ɓooyi woni hen woni e miccade mbi enen wonano farayse windirta ni poɗɗen windirde poɗɗen enen ne ƴettude ɗeɗo alkuli ɗi ganduɗa alkuli taniraɓe men cuɓoɗen hen hono bindirten ɗum addi Amadou Malick Gaye en kamɓene Senghor en kamɓe fof hankkadine ɓe tafi alkuli ɗeɗo alkuli ɗe noon hankkadi ɗum waɗi batu mbañi waɗa ko hitande ujunere ɗo woni jaabuwol namdal makko kanko musidɗo Alassane hitande ujunere e 1956 batu waɗi mbañ ngam tafande pular fulfulde alkule taw hutortono tan ko alkuli angel walla alkuli arab walla ko nandi hen ƴettude alkuli mamiraɓe men ɗe ɗon ko ganduɗa ko enen tan cuɓini ɗum koye men mbiyen enen ne ko ni bindirten taw wona farayse wona en wawi ɗutade saabu enen jogui alkuli ɗe farayse ala enen jogui alkuli ɗe arab ala tawama sen ndewi arab o toɓɓe kewat tan kono famatako ni woni hitande 1956 batu mbañi waɗi ngam tafde alkuli pular fulfulde tafan ɗum fulɓe fof e nder windere e kala janngowo pular ɗon fuɗɗi e mbañi ɗo nden ɗum tafama ɗo batu ngu waɗama Mokhtar Wul Dadda nule mabɓe garde ɓe lañciti batu ngu haɗi ɗum wadde bammum murtuɗo nden murtuɗo en goni sukaɓe kañumen goni hatanteɓe harbiyankoɓe ɗemgal pular en gonɗin ko Amadou Malick Gaye en kalata ko docteur Oumar Ba en yurmede Allah wone mabɓe kamɓe fof ɓe daari bammum murtuɗo wi gaare mbaɗe batu mon ɗoytini e galɗam ha laamu haala mi andin ɗum ko jeeyi lumboto nden en tiiɗi ɓe ngari mbaɗi ɗon batu mabɓe ɗon e mbañ alkuli tafa woni alkuli pular 31 alkulal yante kojumbowal ɗeɗon alkuli tafanoɗe ɓe bindi hen kamɓe umminoɓe ɗon ɓe caaki ɓe payi Dakar ngal sang ala Mauritanie ala Sénégal to heewi hen jangganno ko to Sénégal to ɓe jeeyi Dakar ɓe gone jangguinde alkuli ɗe mi haalde mawɗo goto en wiya Abdoul Koudous Camara omon ɗo e Amérique ko gumɗo hande ko neɗɗo flamme ko e cadre uji gadiɗi e Mauritanie yimɓe ingénieur aji gadiɗi ko bawɗo hiisuwal ko wiyete mathématique ko poɗɗo juurede poɗɗo teddinede dariɗo e ndimagu dari e dawrugol dari e kala fannuji hay e lasrade hen kala ko tanum Cheikh Moussa Camara mi haalde makko o wi adi ƴettude ɗemgal pular jangguin ɗum e classe janguinteɗo farayse
ko mawɗo gooto en wiye Hamedine Kane en jeya Matam Senghor jaggimo fiimo ngal baral ƴeew tan Senghor jannganno to Pulaar Seereer e fof en wi yo ɗemɗe Afrique ɓamte wonti sokkiñi ari ga eten ɗemngal Pulaar jannga e classe janngateɗo Farays fii joomum ngal baral sababude waɗi ɗum on Hamedine Kane en foti juureede hannde to en foti anndede hannde to Matam on foti juureede omo foti teddineede jooni noon wiiteɓe Samba Julde Thiamen ngoni ngendiyankoɓe mawɓe Samba Julde Thiamen ne poti juureede ne poti teddineede ngoni ngendiyankoɓe ngoni e janngude Pulaar en binda Pulaar jooni noon Yerdor Diallo en wonnoɓe to e leyɗele arabeɓe Yerdor Diallo ari guurti ga e Sénégal kañumen gande alkuli arabe to ko ɗum bindanno to abajad en bindi hen Pulaar kañumen jeehi e leyɗele arabeɓe sa yeehi toon tan a yiɗat hoore ma kamɓe jiɗi tan koye mabɓe hay ɗemgal an hankkadi ka balli puyi kañumen jiiɗi ɗemgal Pulaar darnima ɗum en binda kono bindat koye abajad en binda tan en toɓɓa tan dow ña toɓɓa dow toɓɓa less ƴa a toɓɓat tan ha maytara an dani ɓe janggata ko ɗum en gandi hen kono en jangga Pulaar kadi nanni ɗum e arɓe mbi ɗemgal amin ko ɗemgal ɓurgal sarade e nder Afrique ɗemgal ɓoygal kaali dartol hankkadi ha ɓen hankkadi en jaɓi batti janngude Pulaar haɓe haw ari ga tan guurti tan kanko ceerno Yerdor Diallo o hawre ɗeɗo alkoli ɓe jooɗimo o jaɓiɗi o welti o tawi ɓeɗo mbaɗi alkuli Pulaar nen janga kon jangde ko suuɗor e Mauritanie Sénégal fo yimɓe nen cuuɗo so wona to Guinée to Cheikh Touré enquête kañum e hoore mum wi yo ɗemɗe Afrique jangi kono tafi ko alkuli goɗɗe ɗen kadi enen gandi ɗumen wiyete ko alkuli Cheikh Touré joni kanko Yerdor Diallo o ƴetti ɗe ɗon alkuli biyeteɗe alkuli mbañi ɗe o nawiɗi keer o jangguiniɗi ɓaade o jangguiɗi ga o wawiɗi o jangguiniɗi ɓe o wondunuma ɓe toon foof kañumen foof goppi ɗe to alkuli ha laaɓi janti e ɗe ga alkuli gande mabɓe towɗe defte mabɓe ɗe ɓe binduno fof ɓe binda ɗum e ɗeɗo alkuli watti wiyede alkuli keer toon hankkadi bindol Pulaar ngol ganduɗa fuɗɗi ko mbañi ko toon sarori ummade leyɗele arabeɓe keer hankkadi watti wiyede alkuli keer alkuli keer alkuli keer alkuli keer alkuli keer alkuli keer Yerdor Diallo en lollin ɗum kañumen e koye mumen nde mbaɗi nde fedde mumen toon mbaɗi ɓataki faade président ji Afrique adi salade ɓataki mumen ko Mokhtar Ould Daddah adi walludeɓe ko Amadou Ahidjo ngol bindol noon alkuli keere ɗe goni ɗon Sékou Touré waɗi to alkuli mum yimɓe woɓɓe belaɗo fof tan waɗa alkulal wadde alkuli en weeɓi saɗi ko fentude alkuli kono yande alkuli tan pewda hankkadi sa faami fentugol ngol ko addude miijo ngo guila eɗen kono an sa ƴetti lahal a wi ɗum ko o kalne jiiɗen ɗo desina lahal tan so yi burgal mbiya on kaldi on nandiri tan janggo sa ƴetti burgal tan jomum wiyata sa ƴetti lahal tan wiyata ko o en weeɓi addude alkuli enquête tawde miijo ngo fentama enquête joni noon eɓe goni hen ha hitande 1960 batu UNESCO e fedde gotak Afrique jooɗi Bamako ngam ƴewande ɗemɗe Afrique ɗe alkuli mumen tan nandiraɗe ko toon alkuli ɗe ganduɗa ɗe alkuli men nattinoje ɗe ɓa en ko fiiɗo o ƴa ko faaɗo o ɗa ko faaɗo o ŋa en ña en fof ko toon hankkadi hawra wiya ɗiɗo ɓaade ko yo UNESCO waɗno dental ngal e ɗaɓɓere mawɓe men hatanteɓe fodɓe juurede fodɓe duwanede on Alpha Ibrahima Sow en Tidjani Mbal en kañum Tidjani Mbal ha hande emin gondi ɗo yetini joni neldi kam ɗo yetini hitowol e subaka he ko mawɓe waɗɓe gurdam mumen fof e ɗemgal Pulaar kañumen puɗɗi tabital Pulaar kañumen puɗɗi fof sabu indi tabital Pulaar international ari ko kanko Tidjani Mbal haalanten
ari koye konngol yerdore jam hay so tawi tabbital pulaar fuɗɗino ko mali joni noon toon ɗeɗo alkuli mbaɗa ha gayna UNESCO jaɓi ɗum Afrique jaɓi ɗum ɗemɗe Afrique yo mbindir e ɗeɗo alkuli yerdor Diallo en mbaɗi gollal molnagal kotongal teskede kamɓe fof e windunode defte ha heewi ɓurnode yajnude pulaar to batte bindol ndi wiya ɗeɗo alkuli ngari eɓe mbi ɓe joñi alkuli keere mbitenoɗe alkuli keere alkuli mbañ mbitenoɗe alkuli keere ɓe joñi ɗumen ɓe ƴetti alkuli kawraɗe ɗe e windere nde fof ka alkuli ɗeɗo mbiteɗe UNESCO ɗe ganduɗa lasli mumen mbiɗen ko éroglyphe to heddiɓe fof ƴoogi enen kadi en garti e alkuli men kon koye ndiɗo mbadi gila nden ndiɗon mbadi ƴetta hankkadi watti windede caggal ɗum en dañi hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e ɗiɗi Amadou Samba Jamli en tafi alkuli en dañi ndende wiitende alkuli ɗen mbaɗeni Amadou Hampati Ba en jarno ko yo waɗi banggal arabe en dañi yimɓe woɓɓe tafɓe alkuli ha wayni leydi kono noon ɓurɗen dañde caɗele e yonto men ngoɗo koye alkuli biyeteɗe adalam ɗe alkuli biyeteɗe adalam ɗe ko yimɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe ganduɗa ganda dartol majjude dartol ɓuri hulɓinade e kala ken hulɓino wonɓe ɗo e New York Amérique jooɗi ha waɗi saha tafo fusoɓe leƴƴi men ɗi ko yimɓe ɓe ganduɗa suuɗiɓe jogiiɓe coynam goɗɗuɗam seɓe jii ngol ɗo leñol Afrique en jogori yaade fuɗɗima yuɓɓude en fuɗɗi rentude leñol ngol eɓe mbi kañum fotani rentude so renti eɓe dañta sagoji mabɓe alay sago eɓe ndewɗo woɗɗi eɗo ɓadi e peeje mabɓe fof gam fusde ngol ɗon leñol e hadde ɗum yaade ɓen ngari caggal ɗeɗo waajo o wiite ko Ibrahima Diallo omo wonde miñi ko ɓe ngari tan eɓe tafi alkuli e mbi pulaar ala alkuli alay sago eɓe tafan pulaar alkuli ƴewtan ɗum ɗo duuɓi ujunnaji 5 mawɓe fulɓe daro miijo gadda alkuli aduna fof jagga hen ngara ha caggal jibinede Issa ngara ha won duuɓi ujunnaji 2 e 12 mbiya woni duuɓi ujunnaji 7 e 12 hitande ko mawɓe ma gaddi alkuli aduna fof jaggi hen an mbiya eɓe ngala alkuli mbiya a tafnaɓe alkuli ɗum ko majjere melew nden majjere melew addi ko wiite adalam ko ɓen noon ɓeɓe mbaddata ɓe ɓen jogiiɓe miijoji mumen cuuɗiɗi keloji pusoji leñol nden tini ɗum mbi mala neɗɗo gandu mbo ala perdam ko kutorgal moƴƴal ngam warde leñol mum hon didorno neɗɗo gal mbo ala perdam ko kutorgal moƴƴal warde leñol mum hon didorno so jogima perdam nafat leñol mum so ala perdam aɗa wawi hutorade ɗum saabu gandal yahata ko haaju mum ngalu yahata ko haaju mum perdam noon yahata ko andude hoore mum e darnade hoore mum ɓe gandi ɓeɗo ko welɓe wadde kutorɓe ɓe dokki ɓe ngaluji eɓe kalni ɓe mbi jeyata Afrique jangguine ɗeɗo alkuli on gaddi ko meeɗa adde leñol potgol ni pulaar ala hay alkuli komti ɓen jaggi hen ha tiiɗi jeehi Guinée koɓe Guinée naɓe koɓe Fouta Jalankoɓe eɓe nawi toon ngaalu eɓe nawi toon fof ɓe jani yimɓe ɓe punti ɗumen gacce ɗeɗo alkuli ko tubakoɓe jeeyiɗi alkuli latin ko tubakoɓe jeeyiɗi enen en jeeyani ɗeɗo alkuli enne ken yimɓe alay sago tafen alkuli men banggue ni ɓe komti ko heewi ɓe komti ɗumen kaalisi ɓe komti ɗumen eɓe ganda kamɓe hakkillaji mabɓe ko korkita nden en tini ɗum ndeɗon hitande adlam o nen yaaha en noddimo kanko on Ibrahima Diallo en kalde makko haala ni ala fof kala ko moƴƴata enɗam e ko leñol ngol hole yarte no yimɓe potiri e dartol bindol hoɗo rewi ha yetti o sali famde ha woni sa hucci e makko tan a wimbo seyɗani an kadi naatimo sa wimo tan aɗa wiyamba woto serndu fulɓe o wiyatma an o waɗi to gaña hanke o wonta haaldude ma
mi rewi ha ngan saangol ɓiɓɓe Fuuta Jalankoɓe en jogii dental mumen e WhatsApp dental ngal e mbaɗimi heen ɓe jiɗnomi yewta han feewi mi yewtanan ɓe bismima amin e ngal ɗon dental waɗi ni hay Skype ɓe bismima kam heen min e makko min jewtidi mi wasiyimo haalnimo o jaɓani o lullot tan te kanko o dari tan ko ɗeɗo alkul gona alkul men ko alkul tubakoɓe sa famnimo jomiraɗo wini sa noddiɓe e peewal o rewta hen saabu noppi o sukkiɗi o namta kalta ko hande ɗum woni caɗele fulɓe molnaɗe ko enen jogui académie ji molnaɗe ko nande gomu fule witto eɗen jogui duuɗe molnaɗe duɗal Mour Diobo en duɗal Dadia Ba en duɗal Canada en duɗal goɗɗal en duuɗi binden Pulaar en duɗal fulɓe en duuɗi en bayni leydi taw ala ko nafti enen jogui jorde fulɓe en enen jogui académie molnaɗo mo ganduɗa ene rendini anduɓe e andineɓe fulɓe mawɓe e sukaɓe rewɓe e worɓe e nder Afrique e jolam jaɓeri ndi diaspora foof ne rendini anduɓe molnaɓe nen binda nen ƴetta nen mbaɗa hunde fof gam ɓellidde ɗemgal Pulaar e artirde gande ɗe fof e ngal ɗo ɗemgal jomumen hay goto woni fulɓe joguiɓe ngaluji ha wayni leydi gondake mumen ni kañumen ne gacca hajuji men gacca fof e goomu fule e witto en mbaɗa ko molna gam ɓamtude ngal ɗo ɗemgal ɗum fof adalam accani nen rewe laamu Guinée nen rewi e nder Afrique nguɗo ñaw mbiyetego adalam nen rewi bang yo bang gam tan serdude fulɓe yo gaccu tan bindol mumen ngol jogui e ko waɗano ko duuɓi fof guila duuɓi ujunnaji 7 hande ha yetti hande yo woppe tan rewe tan saabu kamɓe ɓe gaddi ɗum ɗo tan yo ɗum to fof woppe artire e ɗum ɗo hande eɓe dokke ngaluji molnaɗi eɓe jaltini defte ɗi ganduɗa keɓe beela fof ɓe jaltini saabu ko woni caggal mabɓe ko wona ko ɓe jaltinata ko yooɗi ɗum ko yeɓe kelgol ɗo leñol yeɓe kat ɗum yaade yeɓe gadde mum luural ko ɗum woni hande bindol hoɗo yarte yewtere nde juuti kono noon namdal ngal noddi ko yen laɓɓin ha wayni labde eɗen jafno so tawi wonko fewani hen koto men ummi ko fewi ko koto jomiraɗo ummi so juuti kadi mbaɗirɗen ɗum ko ha laaɓa naftortoɓe naftoro ɓe naftortaka ɓe yoɓe jarlo ɓe jaafo seɓe mbawi yeɓe mumtu seɓe mbawi yeɓe ufno seɓe beelama yeɓe koɓe beela fo eɓe mbaɗa kono noon mbaɗirɗen ko yo naf dendagal biyowo mbimi embo wiita mbimi foof so nani nde ɗo yewtere taw ne wawi naftorade hen e kala banggueji on jarama kalowo o ko musidɗo moon e bandi moon ɓi pullo ɓi Afrique naajo ɓi aduna o didorno gonɗinɗo ɗemɗe Afrique ɗe foof gonɗinɗo ɗemɗe aduna ɗe foof gonɗinɗo gendiji ɗi foof kono jiɗɗo gendi mum kañum e hoore mum nde tawno yidde hoore mum wona añde bandum firtani añde bandum wayi yiɗande hoore mum firtani añande bandum ete perdam fuɗɗoto koye andude hoore mum e yidde hoore mum e daranade hoore mum ko ɗum waɗi noon enenne enen jiiɗi ngal men ngal enen jiiɗi gendi men ndi jiɗirɗen ɗum ko ɗemgal ngal saabu leñol ko ɗemgal wona goɗɗum leñol ko ɗemgal tan kala mo famani ɗum ɗon ko ɓen goni hindiyankoɓe yahoɓe tan e helde leñol kono gona ɓamtoɓe leñol yo Allah wallu en musidɗo moon Abou Racine Diom jeeyaɗo e leydi Mauritanie diwan Irkis Tekan nokku wiiteɗo Dar Salam Cempe ko kañum haaldanno e moon hande e oɗo ñalawma en hawri goo lewru juko hitande ujunnaji 2 e 26 gonɗo ɗo e Montréal Canada on jarama